Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe min jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga to waw yuppo e Sénégal aduna o foof oɗon mbaras wawa holluden caggal jaam jumo e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi wiɗon tan hettiyankoɓe ɓiyankoɓe jokke wadde abonné Pindi TV ɗo joni challenge o ko hebde 100 000 abonné te eɗen mbawi ɗum tone wawi wonde kadi en mbatta sonarde ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi oɗo subaka hande poɗodiral dañde hakkude lurdiɓe e laamu goto fof ne wiya ko min ardoto assemblée nationale nani nder jayndeli ɗi goɗɗum ko ganduɗa kadi nani nder woni konguɗi Déthié Fall Mimi Touré e ko way noon ma en gar hen joni joni hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gudditiren hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe jayde gendire Le Soleil hono subaka fo jayde gendire hande ari tan ko wiide won noon ko niɓɓiɗi oɗo saaha hakkude élection ji saabu goto fof nani foɗane fanayi hoore muɗum benno noon ɓe mbi oɗo saaha ko kañum tan ɗo joni jeeyi Mbour Kaolack Louga e Kolda ɓe mbi oɗon banggue ko benno gañi ɗum diwan mo Saint-Louis Sédio Goudomp Tivaouane ɓe mbi ko opposition ƴetti ɗum ɓe mbi noon mission observateur darino ɓe wiyeteɓe sema kanko ɗon goomu noon ɓe darima tan kamɓene ɓe gaddi konngoni mabɓe ɓe mbi ɓe beltimayno élection ji yaari ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu a dañe jaam e deejre ɓe jiyani haydara ko ganduɗa rewani lawol kala no élection ji dewdi lawol rewrata élection ji leydi meɗen Sénégal rewi ɗon ɗum woni konngudi mabɓe kamɓe goomu nguɗon ɓe mbi Benno Bokk Yakar noon nana wiya ko kañum woni jogorɗo arditade toon to ganduɗa kañum woni suudu sarɗiji leydi meɗen to diwan mo Touba noon ɓe mbi hanki tan ko maggal Serigne Abdou Khadre Mbacké wonno kanko noon ina anda kanko wonno imam toon to diwan mo Touba to komo ganduɗa yete noon hanki aɓe mbaɗanno gammu mawɗo fanude mokko garen ha joni jayde Vox Populi ari tan kañumne e oɗon banggue woni tan e konngudi observateur uji ɗi semak kamɓe ɓeɗon noon ɓe mbi tan ɓe dañi weltare eno élection ji yaari ni saabu démocratie dañi hen ɓe mbi noon Benno Bokk Yakar ɓe darima caggal nde yeewi wi ko kamɓe jotto toon to suudu sarɗiji leydi meɗen kamɓe Benno Bokk Yakar ɓe mbi ko way noon dañata Déthié Fall wi ko tolne 83 e banggal tan e banggal député ji ko kamɓe dañi ɗum kono ɗum Benno Bokk Yakar jaɓani ɗum hay lawol gotol Khalifa Sall noon wi ko Allah holliti oɗo saaha komo ƴettani hen yeeru fo mataw ka timmani ɗum noon o wi élection ji ɗi ko kamɓe tigui arditi ɗum ɗon ala ko neɗɗo wawi hen Mimi Touré konngudi muɗum nani hen o wi tan Déthié Fall e wondiɓe muɗum kalani gonga saabu yete kamɓe joyi majorité toon to assemblée nationale Mansour Faye soti konngudi muɗum wi hayso perti toon to diwan mo Ndar walla mbiyen Saint-Louis o wona goppowo hay lawol gotol haare makko kontinto ɗum ɗo ruttinta caggal liggey makko toon to diwan mo Saint-Louis garene jayde Las kañum noon e oɗo subaka wi tan ko Mimi Touré woni Aminata Touré kañum addi konngudi muɗum saabu nanda kanko wonno gardiɗo liste nationale mo Benno Bokk Yakar kanko Mimi noon o darima tan gam wiide cohabitation manam koddigal hakkude lundiɓe e laamu dañataɗo e nder leydi meɗen Sénégal tabo toon to assemblée ko kamɓe ɓeɗo gardi ɓe mbi société civile kañumne darima tan addude konngudi muɗum e wiide yete yo état rewnu lawol élection ji ɗi kanko Déthié Fall o wi tan oɗo saaha kay ɓe darima gam tan faade toon to assemblée nationale saabu kamɓe goni ardiɓe tonete garenne ha joni Sen'Eau e jayde Las ɓe mbi tan ko grève mo balɗe ɗiɗi aɓe jogori dañde ɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal won banggueji ganduɗa jogorani dañde ndiyam wadde garene jayde enquête kañum wi tan ko guerre des chiffres manam haare ganduɗa to banggal chiffre ina hollita ɗum saabu goto fof nani foɗane fanayi banggue muɗum Benno Bokk Yakar wi ko kamɓe dañi 93 e banggal
bangal député ji yewi wallu kamɓe ne ɓe mbi ko way noon ɓe dañi to assemblée nationale to wadde goto fo jaɓani woppude ɗo nangi ɗo Aminata Touré noon darima tan wiide ko kamɓe tigui dañi majorité toon to assemblée nationale to yette garene jayde Les Échos ari kañum e bangal ngal ɗon woni bangal dawrugol ha joni tan jiyon Aminata Touré e photo e natal Déthié Fall wo goto foof e nde ɓe kuccodirtuno e saktoɓe kabaruji e addandeɓe tan ko ɓuuri labtude élection ji ɗi kamɓe Déthié Fall koɓe poɗonto ko ɗum Aminata Touré foɗonto goto fo wi ko kañum ɓuuri goɗɗo o ko kañum heɓata majorité to assemblée nationale ɗum ɗon noon ma laaɓe so tan résultat ji ɗi jalti garene ha joni tan e rewɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kamɓe gomuli ɗiɗon ɓe darima tan gam wiide rewɓe ɓe ha joni tan doole mabɓe koko usti e nder leydi meɗen wadde noon to banggal code e banggal code de la famille ɗum ɗon foti ƴeewede rewɓe ɓe gonki mumen ɓuura ƴeewede banggal liggorɗe eko e peccorɗe eko way noon kono kadi to banggal yilanade sukaɓe rewɓe ɓe âge walla mbiyen tan duuɓi ɗi ganduɗa so tolnima ɗon ne mawi resede kono ɓe mbi avortement kadi ngal ɗon banggal ne foti ƴewtede e kadi ɓe ganduɗa ko kamɓe goni rewɓe so ɓiyum salama manam mo ganduɗa waɗama cowiɗo ɓiyum sale wiya ina waɗa test de paternité ɗum ɗon foof salani ɗum ɗon ne ɓe mbi eɓe poti ƴeewede ina foti ƴeewede ɓe jaɓane ko way noon ɓe mbi noon foyer ji religieux manam galleji diine gonɗe e nder leydi meɗen Sénégal mataw tan koɓe holluɓe caggal laamu saabu ƴeewama to Touba laamu koko perti toon Tiwawon Thiénaba commune to Kaolack Darou Mouhty e Cambérène ɓe mbi ɗiɗon banggueji fof koko ganduɗa yete ko luldiɓe ɓe ƴetti ɗum jayde l'observateur kañum noon ari tan ha joni e ko ganduɗa ko kañum woni victoire wiide ko victoire du peuple wiide tan ko population o tigui ko kamɓe dañi yete kamɓe dañi folde oɗo saaha saabu ko ɗum élection ji holliti saabu ɓe jii tan to banggal élection ji ɗiɗo yete no yimɓeɓe kolliti caggal laamu ni goɗɗo gadduɗo hen kongude muɗum woni Robert Bourgi e wiide makko tan kanko gardiɗo reydi ndi o foti ƴewtade jonde makko ƴewtade kadi gonki makko sabo yimɓe makko kollimo caggal goɗɗo mo ganduɗa wi kay ko yimɓeɓe kollani caggal laamu saabu kamɓe jogui majorité to assemblée nationale woni Aminata Touré mimi kono noon Khalifa Sall salima konngudi baadi noon ɓe mbi to diwan mo Sicap Baobab toon noon tawa toon ko gorko mo ganduɗa ko tan Touba ko jeeyaɗo to leydi France ina tan ina ɗeddi hoore muɗum e fallantere manam ina haɓɓi hoore muɗum boggol ha wasi fittandu muɗum jayde quotidien le quotidien ko hen gareten ɓe mbi second tour kay oɗo saaha ina faade ɓe mbi yete second tour oɗon noon woni banggal yeewi e tan Aminata Touré walla mbiyen Benno Bokk Yakar ɗo joni kuccodiral ngal tiiɗi goto fof nani wiya dañi ko 93 ko heddiɓe dañi ko heddi ko kamɓe noon wallu oɗo saaha ɓe darima gam wiide ko way noon dañata ɗo ko koddigal dañata e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɓe mbawa salade ɗum saliɓe ha mbi hande ina kabba leppi boɗeji woni kay liggotoɓe teroɓe mbiyete oɗo saaha kay hande ɓe jogori ko dawrude habbude leppi boɗeji hollide mette moɓɓe e banggal liggey moɓɓe ɓe beltaki hen jayde libération gareten yeewi wallu ɓe mbi noon seeki liste mo Mimi Touré saabu Khalifa Sall darima tan gam wiide yete oɗo saaha ko kamɓe gagni élection ji yo laamu jaɓɗum Déthié Fall kañum ko men mandataire mo yeewi wi Benno Bokk Yakar oɗo saaha noon yoɓe jooɗo teɓe ganda capanɗe 73 e banggal député ji ko kamɓe jeeyi ɗum Lamine Thiam kañum ko mandataire mo wallu kañum ne dari tan wi cohabitation woni koddigal to banggal assemblée nationale e tan laamu ɗum ɗon wawa wasde e nder leydi meɗen Sénégal Mimi Touré ari noon itti ko ɗum ɗon foof fawi ɗon konngudi muɗum e wiide makko assemblée ko kamɓe pawi toon koyngal ɓe mbi to diwan mo Thiès Idrissa Seck Yankoba Diattara
Diakara Augustin Tine Siredia e Abib Niang ɗo joni noon kamɓe koɓe foolaɓe haaɓe lele leydi ɗum woni konngudi ganda addama ɓe mbi noon to diwan mo département mo Louga Mbour Kaolack Kolda ɓe mbi heddi koye juuɗe Benno Bokk Yakar garene jayde stade coftal ɓali kañum uddata damal gudditirene konngudi o mo ganduɗa kanko woni Ngagne Desagana Diop kanko noon o wi tan ko woni sélectionneur mana entraîneur mo ganduɗa ko kanko jogui to banggue tan basketteur uji o wiyete gagnade Afrobasket ko ɗum tagui ɓe ummade te ɗum ɗon aɓe jiiɗi wadde ɗum so Allah jaaɓi ɓe mbi Mendy Coulibaly kamɓe noon goni oɗo saaha yesso ane faade noon ganna kañum holɗo jogori faade ɓe mbi Edouard Mendy Coulibaly ɗo joni kay objectif mabɓe woni mana yidde moɓe woni hebde ligo ɓe mbi Matar Sarr noon kañum ɗo joni aɓene pada tan ɗo wattinto Bamba Dieng joguiɗo ɗum woni agent muɗum ni wiye Seydou Bocar Seck o darima tan gam wiide kanko Bamba Dieng amo jogui potentialité mo ganduɗa yete to foti faade foof amo handi hen saabu komo ganduɗa banggue football ina mantini e ngal ɗon banggal ɗum wonno komin gaddanno on joni min gartana on e banggue goɗɗo nan ɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV hello men wongo en mbatta sona arde hettade seeɗa e konngudi Mimi Touré hayso tawi koye jolfe fuɗɗi ɗiɗon konngudi noon hettiyankoɓe woni tan arde makko e lernude e labtitinde tan ko fayi e ngal ɗo banggal ngal ganduɗa ko kañum woni élection ji ɗiɗo élection ji ɗi noon o wi ko kamɓe dañi capanɗe jeetati e tati ɗiɗon ɓe dañi noon calcul o o wi tan suuɗaki kono kadi wona ko ganduɗa koko moggini kono koko leeri ko ganduɗa ete ina fawi saabu no calcul o waɗirte ni kamɓe eɓe gandi ɗum kamɓe lolliɓe ɓe woni yiyete ko rendinte ko calculé e kadi goɗɗum ko ganduɗa ina foti waɗede ko ɗum holliti kamɓe Benno Bokk Yakar e département ji ɓe gañi ɗi département ji ganduɗa amoni limta ɗum ɗon ɓe gañi e nder leydi meɗen Sénégal e koɓe dañi ko foof ko ɗum holliti kamɓe goni majorité manam kamɓe pawi koyngal toon to assemblée nationale ɗum holliti ɓe dañi e sardiyankoɓe ko tolni capanɗe jeetati e tati ɗum ɗon noon wawa iwde hayso tawi lolliɓe nani yiiɗa jiɓde koye sénégalais ji ɗi oɗo saaha kono woni ko ganduɗa kamɓe ɓe jaɓata ɗum saabu no wawi labtirde foof maɓe ndew noon haaɓe labno ɗum ɓe laɓɓitina ɗum kadi yimɓeɓe ganda ha leera koye mumen kamɓe assemblée nationale ko kamɓe poti joɗade toon saabu kanko baɗono Déthié Fall omo andi no calcul aji yarata ni jarani komo yaaha omo naata eko fayi e banggal code électoral e ko way noon gam yidde jiɓde koye yimɓeɓe saabu no calculirte ni koko leeri wadde noon toon to suudi sardiji leydi meɗen ko kamɓe goni toon hayso tawi résultat ji ɗi yaltani taw kamɓe eɓe gandi koko poti dañde saabu ɓe mbaɗi calcul aji mabɓe e résultat ji mabɓe ɓe keeɓi e PV ji mabɓe ɓe keeɓi ɗum ɗo woni konngudi omo ganduɗa kanko woni Mimi Touré ɗi o adduno gam tan laɓɓitinde e ko fayi e élection ji ɗiɗo ɗi gonɗen ɓennude dimanche 31 mo ɓennuɗen o yete ko noon kadi ndeweten ko ɗon kadi gareten e konngudi mo ganduɗa ko kanko woni ha joni Khalifa Ababacar Sall kanko Khalifa Ababacar Sall ni o addi konngudi baɗi noon kanko ne konnguɗe makko ko wiide tan élection ji ɗi ko kamɓe lolliɓe gañi ɗum ko way noon yo jaaɓe saabu ko Allah yiɗiri noon Allah waɗiri noon wadde noon kamɓe lolliɓe kamɓe banggal laamu walla mbiyen Benno Bokk Yakar yoɓe jaab kamɓe yeewi wallu gañiɓe e ngal ɗon banggal saabu ko way noon ne wawi adde jiiɓore saabu kamɓe ɓe mbaɗi calcul aji mabɓe ɓe jii e 37 ɗi ko kamɓe jeeyi ɗum ko wadde noon ɓe mbawa jiɓde koye mabɓe hande haɓe mbiya aɓe gadda hen ko jeeyaka hen hande haɓe nanna ɓe ɗo ɓe jiiɗani nadde walla ɓe jiiɗa addude jeeya e nder leydi ndi ɗum ɓe jaɓata ɗum saabu résultat ji ko kolliti ko e ko kayitaji mabɓe kolliti ko woni kamɓe dañi 73 toon to assemblée nationale ko heddi ko fota ɗum yette feccude
to banggal lulndiɓe heddiɓe ɓe ɓe ganda ko kamɓe goni to banggal laamu o wi noon ɗum ɗon yoɓe jaab ɗum saabu kamɓe ɓe calo haɓe lelo e leydi ko laamu yiɗi wadde ko walla ko Mimi Touré yiɗi jibde oɗo saaha ko ɗum ɗon ɓe jaɓata ɗum hay lawol gotol koɓe gandi ko dal woni 98 e banggal député ji ko kamɓe dañi ɗum kamɓe yeewi wallu ngal ɗon banggal eɓe gandi ɗum te calcul aji moɓe kolliɓe ɗum koɓe poti dañde ko eɓe gandi ɗum kono noon ɓe jaɓata ɗo laamu yiɗi nawɗeɓe ɗo walla ɗo laamu yiɗi yettirade moɓɓe ɗo maɓe daro ɓe tinna koyɗe moɓɓe ha tiiɗa saabu ɗo ɓe gañi ɗo foof ni heewi te kamɓe eɓe gandi ɗum no feewi wadde noon ɓe jaɓata ko way noon hande so yiɗi ɓe daro ɓe mbiye ko kamɓe mbaɗini walla kamɓe gañi kamɓe jottoto kono résultat ji nanɗo tene leeri te kamɓe aɓeni jooɗo aɓe paɗa kamɓene ko jogori yaltude ko hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe nanɗon ko wawi hen wonde fo Sénégal ko hoore wotere hay goto wawa feccude ɗum kon goto mi enen foof goto fo yiiɗi koko nawrata leydi ndi yesso banggal laamu banggal lulliɓe ɗum noon yo jaam tan wattido so résultat ji yaltine goto fo yo jaab ko résultat ji yaltini ko hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum wonno komin gaddanno ene banggal roɓɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka oɗo subaka talata hande ko wiɗon yo Allah waɗanen jaame kisal yo jaam ɓooy duumade e nder leydi meɗen Sénégal e deejere bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat